Ko groupe waji WhatsApp, haray jooni worɓe e rewɓe fof ara no hawti kene ko groupe gooto. Woɓɓe no wi'i haray ɗum ɗon dagotaako taw konngol rewɓe e worɓe fof no hawtiti e groupe gooto ka WhatsApp. Woɗɗi hara ko groupe aji fii janngugo, goɗɗi hara ko groupe aji fii jokkereeji enɗam, wano noon ɓe inni ɗum no haray dagotaako. No, kala e muɗum no jokki ligne muɗum. Maanaa kala e mum no jokki laawol muɗum. Wano o téléphone ɗo, piiji buy no hawtiti nder ton ka. Ko hawtiti nder ton non, ko huunde jillunde. Jooni non an ƴetta ko dagii kon, ngollira ko dagaaki kon, hara a memaali. Jooni an on, ko wonɗaa gollirde ɗo no dagii, ko waɗi ko hewtingol yimɓe ɓen masalaaji diina, maa hewtina dartuuji diina, maa hewtina goɗɗum ngo ko tawata hiɓe faalaa humpitaade, hara ko ɗum ɗo ɓuri welde humpitinde. Ammaa si goɗɗo no mari nder ton goɗɗum ngo, ko aala malkam belɗe ɗiɗi. Ko aala, si o golliraama ko dagii kon no dagii, si o golliraama ko harmi kon no harmi. Jooni non ka woni nder ton a waawataa senndindirde. An on ɗaɓɓitu tun ko tawata kon ko laawol juliingol ma ngol nder lowre ɗon remiraa nden ɗon, ko lutti kon tertoɗaa. Naam. Ammaa ka woni ɗo a waawataa senndindirde, inna kala ko woni nder ton ko wonaa ɗum ɗo a pottinay, a waawataa, parce que koko programme nokku goo. Naam. An non gollir tun ko dagii kon. Naam. E ɓeeɗo ko lanndi, ko mo wondi e sonnaajo, sonnaajo on jaɓataa juulugol. O gerdi e mum haa kono sonnaajo on alaa jaɓude e juulugol. Jooni ko honɗun ñaawoore mum nde mo waawi wondirgol e sonnaajo on non, ka o waata daɓataa ko nde o wondira e sonnaajo on, hara sonnaajo on jaɓataa juulude? Haray si tawii wonii sonnaajo a jombii mo, tawi o jaɓataa juulude, himo yeddi julde nden few, maa ɗum himo salii tun sabu ngaameelo, haray ko yaa waajo mo, taƴoɗaa mo, foccaa mo yeru ko duwaa focceede kon, etoɗaa etorteeɗe ɗen fof hino o juulira. Si tawii a waajike mo o jaɓaali juulude, a hiiɗike mo o jaɓaali juulude, a geɗi piyugol mo seeɗa o jaɓaali juulude, a ɗaɓɓi ko wallito ma, a multi, a jeeji, a waɗi ko wattee kon fof, haray accitu mo. Yani sabu dagataako ka goɗɗo wonda e debbo mo juulataa. Sabu na mo juulataa haray ko keefeero. Jooni non Allah no daali, "Wala tankihul musrikati hatta yu'minna." Hein? "Wala amatun mu'minatun khayrun min musrika walaw a'jabakum." Jooni non sa geri gerditeeɗe ɗen fof o jaɓaali, haray on ɗon ɗen hiɗa waawi mo accitude ɗaɓɓa goɗɗo goo mo tawata seytaane waawaali. Kono non hinaa yaa accitu mo tun direct, ko a wakkilo taw. Yi waɗa jihaadi moolnaandi fii yo juulu, wota o yaltu ka ma kadi tawa o juulataa, o yiidoya kadi mo juulataa sifa ma. Jooni geru moƴƴa haa gera wakkiloɗaa haa no o juulira. Si tawii non o jaɓaali ɗum ɗon fof, a anndi on ɗon ɓernde nden hippaama, tertoɗaa mo fof, accitaa mo jomba goɗɗo goo. Naam. Naam, haray ɓee ɗoo ko lanndii ko fii sukaaɓe ɗiɗo hawtuɓe neene e baaba. Jooni non ben maɓɓe en ka village ka men ley ton jibini ɓe. Kotiraawo makko on ɓe ari ɓe wondi Konaakiri ɗoo, koto makko ƴetti mo naɓi leyɗe. Ɓay koto makko ƴetti mo naɓi leyɗe, kanko Alla udditi arsike on kanko kadi seeɗa. Kono mawɓe makko ɓen faalanooma iwde ka village on ara wona Konaakiri gaa. Oo ɗoo non o alaa moyen ko o darnira gaa ka o hoɗida e maɓɓe. Hinaa bonere makko jikku o woniri o yiɗira mawɓe ɓen ara ka saare gaa. Kono mawɓe no yiɗi wonde ka, arde wona ka saare gaa. Kanko suka on o inni koto makko himo faalaa yo ɓe faamondir, o ƴetta e charge on. Kono kadi ka village ton e hoore muɗum ɓe mari mawniraaɓe ɓe feƴƴinɓe, acciriiɓe ɓiɓɓe. Kamɓe tambitii ɗum fof. Jooni non wo e nder kon ko ɓe faamondiraali ɗon, ɗe koto makko eɓɓiri non, haray ko honɗum ɓe gasata waɗde e fii tambitagol mawɓe ɓen ɗon, ɓay mo yiɗi waɗande kanko suka wonɗo Europe on, mawɓe ɓen faale maɓɓe. E koto makko ɗaa no renti muskilaaji ɗon, kanko nanndi ɗi o yi'aali. Haray ko ndu wasii ɗon ɓe ɗum ɗon. Yo ɓe geru ɓe faamondira. Jogiiɗo feere nden, on ɗon ɗen o wakkiloo o dépensa. O wakkiloo o nafqa jawdi makko ndin. Wonduɗo e maɓɓe on, on ɗon kadi gera ko kala ko o waɗata hara ɓe ɗoftaare no hakkunde maɓɓe, ɓuttu no hakkunde maɓɓe, fowtere no hakkunde maɓɓe, o waɗa ɗum. Jooni, si tawi wonii faale mawɓe ɓen ko wonugol ka saare ga, hiɓe mari feere no ɓe wonira, ɓe adda ɓe, ɓe wona ga. Ɓay ka ɓe woni ga kadi, ɓe waaway waɗde diina maɓɓe kan no haaniri, ɓe waɗa golleeji maɓɓe ɗin no haaniri. Fii waɗangol ɓe faale maɓɓe dagiiɗo, haray ɗum ɗon no haaniri non. Ko woni to ko jokki ɓe kon, ɗum ɗon kadi ɓe ndaara no ɓe uddira yolnde nden. Ɓe faamondira. Si ɓe faamondiri, ɗum ɗon fof gasay. Jogiiɗo jawdi ndin itta jawdi ndin, jogiiɗo, honno wiyetee, wagutuuji jinndanteeɗi e ko nanndi e muɗum, on ɗon kadi jinnda gera fii mum. Ɓe waawi dankaade wonɓe to ɓen, ɓe danko wonɓe gaa ɓe. Fof mum no waawi gasude. Naam. Ok. Oɗo kadi ko lanndi ko fii si tawi hawri onnente lan, kamɓe wano sonnaaɓe, alhaaliiji ɗin ka lootanagol lonngal ɓay haray souvent hiɓe yiide e moodi maɓɓe. Jooni non ko ɓe moorotoo kon, hay si ɓe tokkaa cukuli, kono ko ɓe moorotoo kon fii e hikma lootagol lonngal on ko wonande sonnaaɓe ɓen. Himo faalaa yo on humpitude ɗum ɗon de fii sonnaaɓe ɓen no jokkira golle ɗen ɗon, hara ɓe heɓaali muskila e muɗum. Haray sonnaajo, so heɓii lonngal, himo moori, o firtataa morɗi makko ɗin fii yo looto lonngal. Sabu na firtugol morɗi ɗin no wondi e haraj, maa ɗum wi'en ɓitteendi. No wondi e sonja e ɓitteendi. Islaam on non no itti ɗum ɗon, no addi ko hoyeende nden fii yo fof waawu gollirde. Ammaa non, ka ndiyan, o ƴettay ndiyan ɗan, o waɗa e mooraandu makko ndun, o yigga yeru ko o waawi yiggude o, kono o firtataa. Bi maanaa o sancataa, kono non o waɗay ndiyan e mum. O waɗay ndiyan e hoore nden, o loota. O sancataa non morɗi makko ɗin few. Naam. Naam, oɗo kadi ko lanndi ko yeeyoowo conci. Jooni non, traiteeji ɗin ka conci fayda ka juldeeje e ka ɗi feeteeji ɓe yaɓe. Jooni non, ko lanndi si woni wano julde suumayee ni, ɓe sooda e conci maa julde dunki, wano 24 maa 31 kadi, ɓe sooda e conci. Jooni non, wano 24 e 31, ɗum ko ɓe yaɓe ɓurta ɓe soodande conci. Jooni tawi so woni ɓe soodiri conci yeeyugol sabu ɗum ɗon, ɓen ɗon on soodaniiɓe, ko ɗum wonta ñaawoore ɗum ɗon? Ɗo jooni kamɓe wonaa ɓe soodir fii ɗum ɗon. Ko ɓe soodu hiɓe udditi dambugal ngal, hitaande nden fof hiɓe yeeyude. Si tereeti non aroyi e ɗum ɗon ɓe soodi, ɗum ɗon haray no daganii ɓe kamɓe yeeyooɓe ɓen. Kono wonaa yo ɓe innu yo ɓe accu haa on tereeti ɗon ara, si ɓe sooda yeru on tereeti ɗon tun. Ɗum ɗon haray dagaaki, ko waɗi haray e taqusu heɓike nder ton, ko wiyetee tuquusu fii wallitagol fii maɓɓe. Ammaa non e nder hitaande nden fof si o tino yeeyude, tawi non ko e kun waqtu hun ɗon marsata, marsi, ɗum ɗon huunde fawaaki o ti mum. O, mo udditi mo yeeyude. No wayi wa marugol ñaametee yeeya, ah? Si ɗa udditi hitaande nden fof hiɗa yeeyude, marsi non e waqtu hun goo, hara ko fewndo ɗon ɗen woni waqtu ka marsata ɗon, huunde fawaaki ma. Ammaa si ɗa fermi a inni ko e kun waqtu hun ka marsata ɗon tun wonɗa udditude yeeya, ɗum ɗon haray daganaaki ma hella ka ñaameteeji. Haray hella e ɗiya iidiije kadi ko a non. Yo taw haray ɗa udditi dambugal ngal hiɗa yeeyude, ñande o haray fermita bitiki ma. Ñande non tawi e nder ko fermitetee kon a fermiti tawi ko nden ñande ɓurata marsude, haray ɗa udditi hitaande nden fof, a heɓii marse, haray ɗum ɗon huunde fawaaki ma ɗum. Ammaa innugol hitaande nden fof a yeeyataa, sinaa nden ñande, ɓay nden ñande ko feeto katoliki, a yeeyi fii ɗum, haray ko annuyee ma on holli ko fii ɗum ɗon yeeyirɗa. Naam. Haray lanndal hikki ngal ɗon ngal ko goɗɗo lanndii ɗo fii sonnaajo wonɗo telen ko yahata duuɓi 2 nii jooni, règle makko on o alaa yiide. Hari kadi no arde, alaa arde régulièrement. Jooni non o jiidaaki kadi, o yahi ka médecin on, médecin on inni mo, ndaari ƴiiƴan ɗan, ɓe inni won woodi problème wonɗo ton ɗe e ƴiiƴan ɗan, ko ɗum kadi jiidi makko ɗin. Jooni non yo ƴettu comprimé je kala e ɗe jiidi ndin, laabi ɗiɗi wa laabi tati, o accita kadi, wo ɗum ɗon no waawi artira règle on normal, o waawa jiidaade. Wono jooni ɗum ɗon no maapini mo seeɗa. Ko honno gerdata si tawi yo ƴettu l'islam ko honɗum wi'e ɗum kaa yo setu? Maadaama ko lekki, dokterjo annduɗo, ñeeñanɗo, hollii mo wonde ɗum ɗon ko lekki, wonayki lekki fii yo heɓu jiidi, yo ƴettu. Hein? Aha, ka woni ɗon kanko emo hatojini e jiidi. Hein? O alaa le jiidaade. Si dokterjo non yeetike mo e kun waqtu hun ɗo, so a ƴettii kii lekki ɗo, udditay ko uddino, maa ɗum laɓɓinay ko tuununo, maa ɗum hentinay goɗɗum ka nder ƴiiƴam maaɗa ko tawata udditay laawol ngol fii no heɓira jiidi, haray no daganii mo ka o waɗa, maadaama ko ko dagii waɗde ɓe yeetii mo. Naam. Aywa, lanndal hikkitingal ɗon ngal. Oɗo ko lanndi ko suka wonɗo gollude e restaurant. Amma noon jemma on fof ɓe gollay. Si weeti bimbi ko ñalorma on ko ɗanorta. Si weeti bimbi o artat, so o waalike ko ɓuri kon ɗuuɗde, so o waalike fini o hella 17 heures. Jooni ko so finoyi hella 17 heures, o hawta ɗo hannde kay fana e alansara o juula. Ko ñaawore ɗum o faala anndugol. Est-ce que ɗum ɗon no waawi warugol ka haray o waata warugol? Fewndo o waqtu ɗo, ko waqtu mo tawata aalaaji ɗin no huutoreede, no wallitaade. So waɗi hay si ko réveil ka téléphone makko, si fana heewi, mo waawi immaade juula. Hara ko réveil, mo waawi immaade. Ɓay si mo mari haaju hittuɗo, si o waɗay réveil fii yo finu. Ko a non kadi ɗon kadi haaju hittuɗo ɓuranaa julɗo waqtu, juulugol waqtu. Hein? Haray ma dama fewndo ɗon ko ɗoyngol wonaa ko wiyetee kon welsindaare. Haray si ko ɗoyngol hinaa welsindaare, haray himo yaafaa. Kono ma dama no himo waawi eɓɓande kañum kadi fii no o waawira immaade e waqtu on, haray yo eɓɓu o immo e waqtu on o juula. Ɓay réveil makko on no waawi findinde mo e waqtu on o juula, o walto kadi yeru ko waawi waltaade ɗon wo. Amma si o ronkuno o finira few, réveil on no waawa sonde, o ronka finde, haray ɗon junuubu jokkaama. Naam. Ok, oɗo ko lanndi ko fii sukaaɓe ɓen ka coiffure ji. Jooni o ɓe fembo ton coiffure ji haa senngo goo tawa coiffure ji ɗin haray no woni modèle ji ɗi tawata no kaani, goɗɗi kadi hara no labaa seeɗa. Jooni non no e nder majji ɗi tawata hiɓe jammi ɗi wo gaskooji. Ɗum ko joueur jo, mi sikki tun, Allemagne jo, e nder heeferaaɓe ɓen, maa katoliki ɓen. Haray ko ɗan jemban ɗon ɗe wo yalli non si ɓe juulidude e ɗum, Alla no jaɓana ɓe julde maɓɓe nden e ɗum, kaa ko honno woniri? Si tawi o ti wopi ko haani waɗde kon ka sukkundu makko, haray ko e geddi jeya. Bi maanaa so fembike senngo, hoore nden o acci ngoya senngo, haray no añaa. Ko ɗum wiyetee qaza. Qaza on ko fembugol senngo, acca senngo. Ɗum ɗon no añaa, no haɗaa haɗere añeede. Wonaa haɗere harmugol, kono ko haɗere añeede. Fembugol senngo, acca ngoya senngo. O amma waɗugol kadi ñeñƴi, sifa ko Bob Marley en inna kono ñembinde keefeero, maa no ñembinde oo ɗoo, maa on joueur jo mo wiɗaa, maa ko nandi e mum, ɗum ɗon fof muɗum haray no añini waɗangol julɗo. Julɗo ko fembu hoore makko nden nde fof. Woni noon ko ka coiffure o fembi, so hendi sukunu makko ndun fof haa feppi lanni. Amma ko ɓe innata ɗum ɗo ko ñeñƴi huunde kaari, ɗum ɗo ko rooku huunde kaari, ɗum ɗo ɗen ko honno joueur ji o wiyetee? Gaskooji. Eyi, ɗum ɗon fof mum haray daganaaki o ti waɗugol fembo fembande l'islam, fembande sunna. Amma si tawi woni ɗen o ti juulidi e mum, si Allah jaɓay, so juuli julde nde Allah subhanahu wa ta'ala e yamiri non, no nde juulirte non e hoore yankinaare, Allah jaɓanay mo, kono junuubu ko waɗi kon ɗum ɗon hatta winde e hoore makko. Naam. Oɗo kadi ko sonnaajo lanndi wo ko gorko e ɓeyngu mum sonki, ɓe gorko on raɗi jiwo on yenni e mawɓe, yenñori e mawɓe jiwo on fof. Inni yo jiwo on non yehi, après wontoyi ɗon ko neeɓi, o yehi o jeejiti. On sayi jiwo on inni tigi tigi kañum ɓaa tun o yaha o yenñi mawɓe mum ɓe, o hootataa ɗon hannde kay. O faala non anndude ñaawoore, est-ce que no wona ko sabu kon ko o yaha yenni ɗon mawɓe makko ɓen, so o wi'i o hootataa ɗon, ko maa si ɓe forsii mo, mo waawi yaatugol ɗon kaa ɓaa ɗum ɗon waɗi mo waawi innugol o hootataa ɗon ɗon? Kañum jiwo on? Kañum jiwo on ɓaa o yehi jeejoyino, ɓe moƴƴintini, kono jiwo on tun ɓaa o yenni mawɓe mum ɓen, kanko o hootataa ɗon hannde kay. O a haray o yaafaaki. Oya yenni mawɓe makko ɓen, o waɗii ɗon junuubu, o waɗii wayre needi. Kono si o jeejii mo haa o yaafike, haray ɗum ɗon bonnataa dewgal ngal hakkunde maɓɓe, maadaama o wi'aano o accitii mo. Ko so o wi'ino o accitii mo woni haray ɗum ɗon bonnii dewgal ngal, so o ruttaaki e makko haa edda on lanni, haray ɗon den ɓe humitoo dewgal. Kono si tawi woni ɗen o seeraali mo, o yennu, mo mari junuubu kon ko o yenni. So o tuubii, o ruttike, o yaafinike, ɓe o yenni ɓen yaafike mo, mo o yenniraa fii muuɗum on kadi yaafike, haray ɗon hiɓe mo waawa artirde mo ella alaa e muuɗum. O innataa ɓaa o yennaama hannde kadi o hootataa ka gorko on. Si ɓe moƴƴintinii o yaafike, haray mo waawi hootude ella alaa ka sariya. Ɗon, naam, ɗon non ko anndi ko ka mawɓe ɓen o yaari jeejiti. Jiwo on inni, anndi kañum o ari ka mawɓe ɓen ɓe kanko e mawɓe ɓe wi'i jooni a gasi. Kono ko jiwo o wi'i kañum ɓa gerɗi non kanko wakkilaaki hootugol ɗon hannde kay. Jooni non mawɓe yennaaɓe ɓen yaafike. Kanko jiwo on kadi yo yaafo. O innata ɓay o yennaama, mawɓe ɓen yennaama, hannde kadi dagataako ka dewgal ngal laato. Yo o yaafo kan kadi, o hoota ka moodi makko, mbela jo haray oya heɓii tasakkuye, o heɓii needi. Yimɓe ɓen haray dagataako ka goɗɗo yenna esiraaɓe mum, dagataako ka o hoyna esiraaɓe mum. Esiraaɓe ko teddinteeɓe. Esiraaɓe ko teddinteeɓe. Façon teddungal dagingal ngal fof ko woti teddinɓe. Amma so o hoynii ɓe, si ɓe yaafike, bonnataa dewgal ngal fanni, o woti accitaali debbo on. Si debbo on kadi mettii mo haa o jaɓaali yaafaade, o tortike hoore makko, haray ko mo waawi accitude mo. Si tawi wonii ɗen o accitaali mo, haray ɓe rewa e dambugal goo. Kono haray ko debbo on yaafo. Hay Nulaaɗo yennaama, o yaafike. Luttuɓe ɓen kadi si yennaama, o yaafo. Naam. Naam, haray hikkingal ɗon ngal kadi ko suka lanndii ɗo ɗe wano ko piiji jeeteeɗi e ñoore, ɗi jeeyataake e ñoore, ko ɗum senndindiri ɗum ɗon. O wii ɗo ɗe wo wano kamɓe sukaaɓe pijidunooɓe ko woni paykun, ɓe noddindira téléphone, ɓe wona e fillagol piiji ɗi ɓe waɗiduno e groupe maɓɓe on, kono tawa woɓɓe maɓɓe jeyaaka e nder ligne mo ɓe woni e yewtude on. Ɓe fija, ɓe jala e nder ɗum ɗon, e ɗin piiji ko kirɗoriiji ko feƴƴunoo ma no gasa boneeji. Koyta no wo yalni non haray ɗum ɗon no jeyaa e ko ñaawoore ñooretoonde, sabu ɓen ɓe alaa e nder ko ɓe woni e yewtude kon. Ko wi'etee ñoore, Nulaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam ɓangini, ko zikruka akhaka bima yakrah. Ko wowlugol ma siɗɗo ma ko o faalaaka nande, yaani hara ko ko mettata mo, wowla ɗum e ɓaawo makko. Si tawi ko ko welata mo wowluɗaa e ɓaawo makko, haray no daggi. Si tawi ko wowluɗaa kon kadi e ɓaawo makko, ko woni e makko tawa ko ko goɗɗo humpanoo diggi fii huuwondirgol e makko, ɗum ɗon kadi haray no daggi. Amma fii ŋeñugol mo, nii tun haray dagaaki, ko ñoore. Amma si tawi woni a wowlu mo ko aldaa e muɗum, haray ɗon a fenu e hoore makko. Si tawi tun a ndaari ko a tawi ko wowluɗaa mo kon no metta mo, a wowlii mo ɗum e ɓaawo makko, tawi kadi ko ŋiñoore bonde nde tawata haaju mum alaa fii seedeyaagal maa fii nunɗal maa ko nandi e mum, haray ko ñoore kontete. Naam. Haray yo ooti insinano Alla, o yiltoo, o moƴƴa e mo o ño'i on, mbela joo himo yaafoo mo. Naam. Naam, oɗo kadi ko lande ko si tawi woni sonnaajo wonɗo yiide ella, si no daganoo mo ko mema deftere, bano fiqhu woni, hara wonaa Qur'aana, ko defte fiqhu maa ɗum hadiis maa ko honno ñamtiree ɗum. Debbo wonɗo yiide ella no dagii ka o mema defte luga e defte fiqhu e defte hadiise e defte ko janngetee nii tun, no dagii ka o mema. Ko kaamilu on woni o memata. Kaamilu on, ɗum ɗon o memata. Ɗum ɗon kadi no dagii ka o jannga goɗɗum e Alqur'aana on, si ko rewtotooɗo, maa si ko faljitotooɗo, maa si tawi woni ɗen ko nawdoowo tun ka wonkii mum. Ko kaamilu on woni o memata. Naam. Naam, assalamu aleykum. Haray ko hikki ɗon ko lanndal fii ko yowitii e salligi. Oɗo ko lanndii ko wano wonɗo e salligaade, o fuɗɗorano wano waɗugol gooto gooto ka hoore tereeji, jooni non o faljo e watta ɗiɗi, haa o jillindira kadi waɗata goɗɗe ɗen tati. Haray ko honɗum woni ñaawoore ɗum ɗon? Mi faamaali. Ka salligi, neɗɗo fuɗɗo salligaade, o waɗa programme makko on salligorgol lootande laawol laawol. Jooni non o ukkindiroya ton. O waɗa nokkeeli goo ɗiɗi, o waɗa nokkeeli tati, o anndita de ko laawol laawol o fuɗɗorno. O sino sella juuɗe. Salligi on ko ɓe oti salligora no Nulaaɗo men on sallallahu alaihi wasallam salligorino, no sahaaba ɓen tindinirino. Wano haa Seydina Usmaan ibn Affan, o adduno mirandi salligorɗo, tindoore. O salligi yeeso jamaa e sahaaba en, o holli ɓe ko ni Nulaaɗo on salligorayno. Sooɗagol yaasi taw, si sulba ndiyan ɗan, yilto wuyɓo sorkino, loota yeeso ngol laabi tati, loota juuɗe ɗen laabi tati, maska hoore nden nde wootere, maska noppi ɗin, yilto loota koyngal ngal haa ka o laaɓi o, loota koyngal nanal ngal kadi haa ka ngal laaɓi o. O maaki mo salligorii ni, hara o salligike sifa salligii Nulaaɗo on sallallahu alaihi wasallam. Jooni non ina yo ooti lootu laawol gootol. Haray no yiɗaa yo ooti lootu laabi tati. No sellagoy ka sari'a, si tawi ndiyan no saɗi, ka loota laawol gootol, si tawi woni ɓuɓɓinay terde nden fow. Kono no metti fii ka tawata laawol gootol no waawi ɓuɓɓinde terde nden fow. Jooni e misal, sa ƴetti ndiyan ɗan, a sulmike ka yeeso ma ɗo ɗen nde wootere. Si tawi yeeso ngon fof ɓuuɓi, hay nokku waadere alaa, no sella. No yiɗaa non ya waɗu laabi tati fii ko tawata kon woni ahwat. Ko ɗum ɗon ɓuri yiitindinde ko hollata wonde hooti looti, ko ɗum waɗi tere ɗen ko hooti lootu laabi tati. Tere looteeɗe ɗen tati, hooti lootu laabi tati. Naam. O watti ɗon haa jooni ka salligi wo, si tawi non hawri on tigi lootu piiji ɗin fof jooni wano ɗiɗi, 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 tati, tati, haa o hewti wano junngo ngon misal, o looti nde wootere. O ronki anndude fe on ɗon ko nde wootere o looti e nder faljere nden. O yehi non jooni o jokkindiri haa lanni, o yehi non o lootoyi koyɗe ɗen tun, o annditi ɗe ene nde junngo on ko laawol gootol o lootunoo wongo ngon. Wo si tawi ɗum ɗon no waawa yiltitaade reparo? Himo waawi yiltitaade, si mo faala. Yani kono si o hoolike wonde ngo junngo ngo fof ngo ɓuuɓi, haray mo waawi yondinorde e ɗum ɗon. Kono so o waɗi e ɗiɗi, ko bee o yiltitoo e muɗum. Haray ɗo non o jokkitoto ko rewtuno e So o yiltitike o mum, o waadere nde o mankinnoo nden, o wuddii nde yoni. Innaaka bee o jokkindira kadi fof. Waɗi landa sakkitora. Naam. Oɗo ko lanndi o ɓe kawtiri e goɗɗo, takko ko yeeyata ɗum, kuuru wonɗo on, on golliray jalan. O golliray? O jalan. Jalan, jalanji. Jalanji ɗin. Koy nooni ɗum? Ko ɓe yahooɓe ka karamokooɓe toon, hara ɓe waɗi estatiiji yoyi piiji, ɓe inna ko ɗin ɗon inni yonti ittu sadaka, yo waɗu ɗum ɗo, sanamu. Sanamu. Ah, sanamu. Ko ɓe lisa o ɓe inna. Gollirayɓe sanamuuji ɗin. Hara ko ɗum ɓe ɗaɓɓiri jawdi ndin, jooni non ɓe waɗi, ɓe wanni, ɓe asi waɗi wano ndiyan, ɓe hatonjini ndiyan, ko to ɗon ɓe heɓata ndiyan. Ɓe yaha ɓe, mo waɗi ni, hara ɓe waawi joogugol ɗon. Ko ñaawoore ɗan ndiyan ɗon ɓe faala anndude. Yani ko ɓen waɗuɓe on sanamuuji, ɓe woni asi ɗin forasiiji. Ɗaɓɓoowo jawdi on, jawdi makko ndin no wono ɗaɓɓirde non. Ko siga ɗen jawle ɗe koy ko Haa ko jawle sanamu o woni heɓude. Si tawi non on ari asi forasi, no dagi yargol e on forasi e misal. Si o ti heɓaali nokku goo ka o yara, si o naa e ɗan ndiyan ɗon, mo waawi yarde ɗan. Hein? Joom mum non maraa baraaji, ɓay ko ko kaani o ɗaɓɓiri. Hein? Kono an yar ɗon kadi a maraa junuubu, ko waɗi ko ndiyan yarɗaa. Sa heɓaali goɗɗan ngoo, si wonaa ɗan ɗon, hiɗa waawi yarde. Kanko non waɗɗo on, o maraa baraaji. Naam. Wayyakum. Ay, ɗum on ko gooto mi effacer nga woni o lanndi kadi ko goɗɗo o gollanayno. Jooni non o wi ko e wetta toon ɗum ari Lagine ɗo o yiltitoyi, o tawi ɗon dirti. O heɓi goɗɗo goo mo o gollana, kono on ɗon kañum gollira e cigarette. O yeeya, jooni non walluɗo mo ngo hendi ɗon. O yeeya tekke mo, "A, oo ɗo gollira e cigarette, min non mi yiɗaa yeeygol cigarette on. Kono si min nii mi gollanay mo ɗo, mi yeeyanay mo piiji dagiiɗi fof, yeddiiɗi ɗin fof, mi yeeyataa cigarette, kay min haɓay." O ɗaɓɓi nokku goo, o heɓaali. Ko faala anndugol non ñaawoore, si mo waawi débrouillagol ɗon taw kene kaa ko honno kene. Haray yeeygol cigarette on no harmi. Ko waɗi lorra no e majji. Hii, ko wiyetee kon kadi sabimbingol ñabbeeli hulɓiniiɗi no e majji. Haray yeeyugol ɗi dagataako. Fiimugol ngol dagataako, yeeyugol ko fiimetee kon kadi dagataako. Amma si tawi wonii ɗen jawdi makko ndin no jilli, marchandise no ton, cigarette no nder ton, si tawi wonii ɗen o waawi jaɓude yo hikkor ka maakiti on woniri ɗon hara sigareeti tawaaka, awa, kono si tawi ko wano supermarché jooni e misal, hara ɗum ɗon fof no yollondiri nder ton, hein? Haray yo ɗaɓɓu nokku goo ko ɗum ɗon ɓuri moƴƴande mo. O heɓay, inchallahu. So o heɓi yananeede e kulol Allah, Allah wallay mo o heɓa. Haray non ɓay haray no jilli nder ton ko wonaa ɗum ɗon, yo geru o hikkoo e ko yeeyetee nder ton kon haranaa ɗum. Eya. Jazakumullahu khairan. Amin. Amin, amin, amin. Amin, amin. Jazakumullahu khairan. En torike Allah subhanahu wa ta'ala yo waɗ en nanni jaɓi, o arsika en faamugol, o arsika en gollitirgol. Yo Allah lanɗo bajjo seniiɗo on e newnan julɓe ɓen ɓe gollira deftere Allah nden e sunna Nelaaɗo makko on, o ittana en anndeeji meɗen ɗin fof, aduna ma yankeeji e laakira yankeeji. O yaafo en palje ko wonɗen faljude kon fof. ربنا وفقنا لما تحب وترضى. sallam. Salli ala Muhammadin wa sallim.